Daka Gunas eske nde lulde hertinde alliyankore nokku cuɓaɗo ceniɗo tenkirɗo moƴƴere ɗo tule jimti calli jeejengol hakkunde kaaƴe tulde banti ŋewi ɗo turi bilda care koyle ɗo khalifa dental ardi totti yamirore nan olel dande salli Daka senglore welde laatinde sulɗani ina forta ɓerɗe ɗo noddinali belɗi ceekata niɓɓe e deejire assalatu ummini julɓe luliɓe e caaleje mahiɓe e diine l'islam fertuɓe jiiɗe ɓerɗe dingiral jama jaɓɓi tottoɓe farilla julde sappeji darima almami ardima julɓe wasifaji daɗɗi e ladde Allah yoolo mbere himme dowrow ko rewde joom binde jewte siraji diine gartiri majjunoɓe towɗo himme nehi pittali riwti majjere maɗo dental gobirigal yankinare cosɗo lulde noddi julɓe yañi jabbere ɗo worɓe dari lomti rewɓe e kala golle olel dande Daka tacci keeri leyɗele ɓure mum gili ha kuptodini windere addi peewal e timmal tafti ɓerɗe julɓe Daka ko lulde l'islam ñiɓirde tijjani kala jiɗɗo ɓural yo yorto e tufle Daka ardina fimde yara lumbo e maaje sunna lulo e turi julda e dental waktuji Daka golla jiɗaɗi jokka enɗam e hoɓɓe Daka almuɓe tijjani ɗuhiɓe higgu Ahmada tutiɓe e diine l'islam golliri deftere Allah nunɗuɓe tottoɓe farillaji ɓe purgata ñiɓɓe e diine renɓe enɗam ɓe daytata wondirɓe Allah wujjoɓe darɗe jamma hulɓe Allah silkoɓe alqur'ana e ñande kala anta salam belɗo jaaduɗo e waktu kala tuftortoɓe salatul fatihi lima a huliga faccirɓe gande diine e pular mo jilɓata ɗo keeri gudditi hoɓɓe Allah tindi Madina ceerno Tijjani khalifa dental ardima baharu gila Madina ha abi sam'una hande ko wende ala miijiɗo ɗoygol ha goram e o beetawe altine caakagol ɗo ɓerɗe kala piindi jurum piniri kotol hande ko ñalawma mbaynigu e duusgol amin caggal duwaw heddi ko kotol welniɓe paali juumiri mbaɗi gorol gotol leece e ɓerɗe berta ngam jaɓɓagol rewɓe Gunas defti pandi caakagol pelle sagataɓe wuro keetti e carwugol teddungal fuɗɗi ko e jaɓɓo ha e duusgol hande ko mbaynigu enɗam e gidgol eskey nde lulde alliyankore e dokke mum ƴeew keewal ngal e kelɗugol mbaadi mum nurɗuɓe rumtiɓe aduna e caŋarte mum mo kala ko jankiniɗo yañi becce mum ngam rewde Allah e nede fittandu mum ñiɓɓe e sunna ɓorniɓe kaddule jodndam woɗɗitiɓe aada e bida certi e ngumdam julɓe moƴƴinɓe gondigu fasniɓe enɗam eskey Daka juuti ɓure mum mi gayna juuti mi gaynani ɓure mum mi teddiniri ɗum kala almudo honam kala kettiɗo yo satoro hakkille mum yo Allah naftir en Daka e ɓure mum tasa ene barke nulaɗo e lomtiɓe mum Babgalle Diallo Barogel Ngendi ñande nogas e jeetati lewru joyaɓiru hitande ujunnaje 2 e nogas e 1